Odiro Odiro Allah dadotako Nedo idemu Allah e hajande mum Ala mo wawi dade Odiro Hodira mako dadotako ade kukumparo changumo Odiro Allah Odiro Bonjour. Bonjour DG. Fatima. Ça va? Ça va bien? Bien, merci. Coco, ça va? Oui, ça va. Dossier minimum encore. Et puis fini, c'est bon. C'est bien, hein? Ok, d'accord. Et DG, machine à moi, on va de Calais. Ah bon? Bon, pas de problème, parce que le conteneur nous va nous commander et dit qu'il y a une porte. Soirée après, on va changer tout, Inch'Allah. Pour dire non, c'est le bureau de rédaction. Pour regarder tout le temps, pour se dire le terrain. Ok, merci. Combattre Adam, nous avons chapeau, je pense que Europe est une D'accord, ko ɗum bindami ɗon ɗon papier mbanmi ɗon sala aranay kabul caggal leydi d'accord après dokka kam conducteur mo Assalamualaikum. Ça va bien? Seydi. Bonjour. Bonjour. Bonjour, ça va bien? Michel. Ah, on est collé, hein? Ça va, alhamdulillah. Ça, c'est bien. Bon. Manja on kokon kam seeda hein. Won ko jinnomi yewtidde mon hewata parce que koy golle mon non. En majjani galle o won ko kewnodo de balde. Il paraît bon on de wadata nettoyer bureau Amadou. O tawi don talkurne fawa e dow chaise. Ɗum sikki galle enen fof ken gotum mi meeɗa miijade oɗo galle neɗɗo no wona e nder galle oɗo ne adda ɗiɗon miijoji ne adda ne fawa ñawnogal ne liggo neɗɗo eɗa miijat ɗum donc jimmi noon hade wadde hay hunde mi namdo on kalden haala ka haɗɗo d' accord Sala jimmi ko sowoni ko kalami ɗo ko won ko ganduɗa hen labna kam reedu ko haydara banda ah bon ok Fatima
Adama toi aussi haydara anda hen non plus wallahi mi anda mbiɗo mi fuɗɗi nande ni oɗon nouvelle joni ko kalɗa ko ok bon c'est bon o komin amtata ɗum par ce que bureau makko waɗa konko noon wayi galle o ko min Allah fayi ɗo pour le moment donc mami ƴettu engagement je vais régler ce problème là inchallah sohna Diaby hein ok merci bonne journée merci beaucoup monsieur le directeur jarama après chapeau Adam. ok d'accord Ok. Comme presque il est là. Ça va. Après, on comme envoyé élément de rédaction des femmes. Inch'Allah. Comme ça, on va avoir des conseils le jour même. Merci. fof haydara mi haalnanma hen ko nen jiɗir noon mais miijo jogimi hen ko jinmi ko ay waɗi meublé e tout jinnon ko goppen ɗo oɗo galle pourquoi pas mbaɗa ɗum appartement meublé wawa jimnan en gueɗe kewɗe par ce que sa ɓesdi kadi manggu naati liggonoɗa sukaɓe ma jambe joom sa ummima ɗo tawa ɓe tampata ko ɗum woni miijam se miijo ma godi kam minen jagani hen pour min de ɗo ɓuuri yaaji kadi mbiɗama sa ɓesni kadi neɗɗo kam so tawi a ɓesni tan han kadi a jeeya hoore ma ko gonɗo kodɗen toon moƴƴi konen faaɗi ko ɗo ɓuuri yaaji ɗo ɓuuri fewde kadi kilifa alay saago no to indi muɗum tawno mbi so neɗɗo yima e boowal tiddinima tan so wari kottima ko ɗon wata hande holiyan donc min kam je préféré ko guedden to on mbaɗen ɗum appartement meublé saha e saha fof noon so jiiɗi poftoyade mbiyen poftoɗen to kono kotten to par ce que min kam no jiiɗi moɗo appartement ni tout e nickel kadi an wonon aɗa andi no jiɗirmi ni meublé gonɗi ɗo ɗi fof ko couleur ujanuɗi ɗi jinmi e fof no jiɗirmi ni kono Eh bon, en fait, ala problème parce que min soɓo doga ɓoɗo tampa ko sababude moon ko jiɗɗa ko ɗum tan watte min mbawmi ko hollude ma han donc ko heddi ko noon chronigramme o ko an jogui ɗum ɗum caggal ala caggal wadde j'ai validé ay ko mbiyata ko je suis comblé de joie ko hedda ɗo ɗo galle tan
wuro moƴƴam machallah kasi machallah a jarama Sidi Kane weltima yallah weltima ala probléme a jarama ko noon ko yallah weltima beltinitama kala saaha ko ponmi wadde ko tan mbaɗmi jarama c'est normal weltima annene feesanaɗa a bonnani hen haydara saabu gila naɗa e nder gallam ha joni kan debbo arɗo debbo fof kadi uddito machallah machallah donc Allah ko moƴƴi jarama Sidi Kane weltima ala probléme minen mboɗo joganma surprise eyyi ko ɗum ko après d'accord nde mollo Allo Kumba eyi mera to gonɗa mbiɗo mi galle kay mbiɗomi dow bafal ngal udday a duñat dek udday eyi mbiɗomi saare Kumba eyi mera mbaɗɗa mera mi yewni min ɓuri on seni kam jam tan machallah moɗum ke ene moƴƴi hen ɗe jalta seeɗa jiiya yimɓe jiiya aduna hande kam no mbaɗɗani mi weltima nanda yimɓe seeɗa a yiide mon tambire ya ko noon ça va seydi machallah jam tan kay min de hannde mbiɗa wawi wiide jaam addi kam ɗo jaam addani kam ɗo wala nen finalement ñande no cekkirɗen haaldude nde maire o mi anda holto yano o hawnini nouvelle o no arti nde ala fof ko heddetaki kam o yeneyam ala fof ko heddani kam dal kala ko mbawi wiiden so mi hay wimbiɗa haala man mi yejjitan non mais andi ko waɗi noon ko ɗum kalantunumami gila adana ya haala mo gila woɗɓe guidade e noppi makko an sa idinonomo e nofuru makko wayata ni en saabu maire bintamo mbeɗa andi mo kanko ala probléme o ala caɗele mais ɓiye daño hunde probléme ene yahde nanoya ɗum e beddaji ko foti ni en a welani de kadi ko ɓerde jinnaɗo tan nanguimo ko ɗum tagi Binta gitam hankiɗe nan ɗo ha joni mi ɗanaki saabu kabaru mettuɗo o kabaru musɗo o kabaru momi handinanima o ko nanmi ko welanimi Binta Binta ɓerdam gasi won kam huɓɓi yakaram tasi kono ɗum fof e wade noon mbimi yomi arɗo mi yettoɗo mi andinma kam ko enen ndendi mette ɗe min de Aissa kabaro ɗo ummori kam ɗo ni adi musemi ɓe mbi so gañoma haalnima ɓerde ma wala tagui min meeɗa miijade oɗo suka ene wonde ɗum ɗo Binta hono way woyat saabu ko ɓerdam nde gasi oɗo suka bonni yakar neɗɗo yiɗi ko so jibini ɓiyum debbo fada ha ñande bela mbaɗa hen ko poɗɗa wadde ko holko mbiyanmi Agnbam holko mbiyanmi Agnbam hande Seydi Tall an ko poɗɗa wadde ko a waɗi nde jibinde yontinde a jibini nde neede yontinde ami hiɗi hande ɗum koko betti yimɓe fof par ce que emin gandi no jaggirɗa ɓiye o emin gandi no kuufirɗa ɓiye o kono noon ganda koye hoddiro dogotako est ce que maydino dogo ala mayde dogota kadi an Binta a waɗi erreur an hande ɗo jamanu o tonni ɗo holko ettirta ɓiɗɗo gorko aɗa waɗi ɗum héberge e nder galle ma ala Aissa no haqqille ma yaato o ɓiɗɗo wayi kono min tadi mo e heñaram ni o ɓiɗɗo gorko kala ɗo ɓiɗɗo gorko heeɗanno yummum omo heedimi ɗon o nanguiri Mariama ko kamɓe jiiɗi yumma e baba ɗin kay wona toon te ɗum ne ɓuuri musɗen fof ko Mariama wi anda badde ɗum reedu Binta gonɗen koye jamanu waylo waylo ay jamanu men nden aduna cikkuɗa ha joni ko ɗum yahata e jamanu neɗɗo sa woni e oɗo jamono a jertoto miijoɗa wona ko an haali haala Agnɓe joni gaño kay ala ko ronki wadde min nde mi wiyanima ko kanko yo haalam labde kono mbiɗa yinno sa lelima miccoɗa ko fewi no fewi ko mbimani ko
muriide andude an a cukalel ngel holno gonir ɗon o si ay sa oɗo komi parɗo e gena makko min o sukano tasiri yakaram ni komi parɗo e makko haydar o komi celɗomo sel weccat o wawa wadde kene wele me aduna to wonmi ɗo ndiri faaɗa no feewi somi definimo ñamata somi haaldemo ko jaɓata te aranni min ko kanko tan gandumi te mi haalnimo mi anda mi o jaɓani meram ko mbimami ko rek ko ɓerni jinnaɗo way noon kono naniri ɗum boowal ni o dañi ko muusimo o dañi ko mettimo mais fof ma yu par ce que mère Binta mo mbeɗa andimo ko moƴƴo ala probléme matoga ko nanalla mbedda way noon min ma en jaabi ha toon mi yiyamo mi yewdudemo momi ar galle moon so allahu lamdo jaaɓi min noon ɗo gonnomi ma hanki heccenki ha hande mbeɗami ɗon bangguiji ma e saraji ma fof momi heɗen komi guiɗo ma momi holle tigi komi guiɗo ma mbeɗumi e bangguiji ma ko kala caɗele dañiɗa momi dara hen darnude fonmi daraji momi yewtude yumma ha en tout cas sa haali dal mum jaab mais oɗo saaha mum mi sikkanto mo wawa accirde noon to woni ɗo o metti ɗijam no fewi oto won noon guiɗelam saabu an hande so neɗɗo wima a fooƴi nde payɗa nde yiyanima ay ɓiyewo ala gonɗo posoma hande so wona ɓiyewo ay oɗo ko o woni bande jaggu ɓiye ha tiiɗa wambu ɓiye ha towa jooɗoɗa noon ganda ko hoddiroyane e ma julɗo jaɓat hoddiro kadi ay ɗum ɗo ala kulli aali ɓayɗo na fesa e tine makko yanete makko te ɗum ɗo koko ɓooyi wona hande fuɗɗi jinmi ko gattira hakkille ma ay femme brave mo mbiyetono ɗa o femme forte o yo taw ko hande ɓuure ma jaggu ɓiye wombu ɓiye wat soutenir ɓiye ɗum mbiyanmami mi wurtanima ya tampin ɓiye walla ya haaɓe ɓiye walla ya wat ɓiye ka fotani wadde ɗum ka julɗo kadi Allah ƴeewat an innama aade o ƴeewo tawi yiddema e makko to tonni o etto hoddiro fawa ma o ƴeewo tawi ma muñal ɗum kay ɓuuri mayde ɗum ɓurani mayde hande sa fawanoma wiye mayde nani hande ɓiyena maaya walla o ko heeɓi ko hande ko heeɓimo ko holko ettata gasi artir hakkille ma to gonɗumi ma hanke heccenke hande ɓuuri mbeɗumi yeeso ma mbeɗumi caggal ma mbeɗumi sara ma momi nangane banggueji foof banggue yumma nak momi nangu hen so Allah jaaɓi ma foof artu normal mi yiɗare waɗa stressé surtout ma noon a wona ɓolone tam jinmi ko ya fiiki ya jala hay darake wani foof momi revnu ɗum so allahu lamɗo jaaɓi hay hunde metti ok komi ɓennuɗo ɗo tan accu mi yah jooɗo ha ñalla ha goppoɗa sa wuttima ɓeni jaaha woni yalako merci way meram hande mi weltima no fewi ko jimami ko an to gummiɗa ɗo yimɓe fof ne ganduma minani inchallah kadi hay goto haaldinanima ɗum ɗo ami wat ko mbiɗa ko ɓe mbi neɗɗo haadama andude guiɗo ma mbiya feeram boni andi hande ka guiɗo Binta min demuɗo yinno ñallude ɗo kono min mi wawa yiide bojji ma similla ñallen ko ɓerdam welani tan so ɓerde ma welani min ɓurma mettude ɓerde min mi yiyata bojji ma seeditale lam aɗa andi ko jinmi wiidema je suis de tout cœur avec toi kala ko cohluɗa sa darima muɗo daro sa jooɗima muɗo jooɗo hayso ko feccere jammo nodduɗa kam mami nodde mami notoma saabu wona hande ko hanki kadi haydara sofani kadi moɗo wima mette ɗe ko enen ndendi ɗum a jarama no manoɗa hanke hecci hakkille tidde e wonde jambar e wonde guerrier koto haydara ittana ɗum courage ma chérie hande hay mayde ɓurani min gurɗa kono noon wonko Aissa haali Mansour ala Mansour watta kam leegi min jiɗmi ko mbeltoɗa ɗum waɗi hen sahaji gaɗen emploi de paɗa ni ñama ha kawa jara ko ɓuuɗi ɓerde ma nde ɓuuɗi par ce que min yiiɗa hay hunde ko mettumaɗe
Voilà, merci. Merci beaucoup. Mi da hunde ko mettuma yaade parce que min antan jinnete Mo wettima feewi machallah mais ba honko ñinam jaman hannde ko jam ko jam ñanden Adama ari galle adama goto Adama walluɗa kono no jiilmomo naatire galle he ni e ha nenam nowirma jarde he ni ɗum ko wondonde mi hooran haydara j'ai pas compris ko naati galle yumma newmo jarde ɗum noy no naatire galle woni ha nenam jogge jungo makko nanema jarde he ni ɗum ko wondonde ah bon eyi par ce que min mi yikkidimaɓe ɗum ko kelɓe nande e koɓe kalanno o nanni kaɓe mbiya Ousmane mowonam mi ara Ousmane goto Ousmane mowonam tena andi Ousmane so ari ɗo moƴƴani ɓe mbi Ousmane ko garowo so Ousmane ari moƴƴani ah bon omo woodi te min mi nane ala haala Ousmane ara ko Adama e nenam nanni teno jiiran ɗum ni ganami tan aratinani donc il faut mi haalanma ɗum ok c'est bon nani ko kalɗa ɗo inchallah soɓe jeli kala ko poɗmi wadde hen ɗum kam ɗaccuɗo mi cuuɗat min kala ko poɗmi wadde hen min wat kala ko poɗmi andude hen min wat feere hen hande ɗum kam galle ko gallam hay dara natata toon temi tinani walla ma waali jib a majjani ɓamma ɗum ala probléme aɗa min mi yiiɗa hay miijoji goosni naata ko hen hay ɗum ɗon yejji ɗum ɓenna moi je vais régler ce problème il faut mbaɗa ɗum lijjantide ala problème ɗum kay jar boisson yara après ni gottoɗen ɓe yaati noon inchallah mbiɗen dokkodir rendez-vous 16h ginnal mboɗon juuɗi ɗo jonde ma sehlam ko am teyadora hewno mbaɗa comprendre on ko ɗum ɗon wona haydara ɗum ko ɗum oɗo saaha laabi ina faaɗi ha ɓurti a faali kay ouais an mi yejjiri yo hay téléphone am mi addani ni ka keso pour mo ala hay nokku gaddammami hannde kadi eyi yawro ok ana ande ana wonani aduna he ma halade jooɗi tan hankkandi ne ƴeewani hay ƴewde nadde réseaux sociaux ƴeewa han ko woni ko kewi aduna he mboɗon hen jamma e ñala komi tinani ko anda o kewi ko mbaɗa nata TikTok wallay mboɗon hen Facebook yawro mannani ala farankare hampara Facebook TikTok e wonde ɗum ɗo fof natta hen mbiya mboɗon hen 24/24 hay colli ɗi hannde ko ɗum ɓe luwata a anda jam ala wona jam a tinani cowiɗo ko cowi Maria sonto tan dawa information ande ala ɗo est ce que ne laamu i en laawi kam ceer neɗɗo sen haala yo haal ko laaɓi ɗum min de kam aɗa andi kam mi fenata kon kala ko nanmi kam barandi ñallata saha waala ko yimɓe nanmi ko yimɓe te kadi ɓe fenata yim fof mbawa fendude jaari mi nani haala ka kono haala ka leerani kam sabu biyaɗo so wiyama goɗɗo ni mbiɗa wawi gamde mais biyaɗo an on woni ko less koyɗi mum ala yaadu ala haala so wiyama ko reedu annene Maria oɗo jaari hawnaki min de haala ka kam so Allah nannaki ay an aɗa yurmini ay ɓe jahani hannde ne jooɗiɓe ɓe ɓuuri wawde wadde ko boni ɓe mbaɗa ko mbaɗano ɓe garta ɓe jooɗo jonde ɓe mbayno hay batte hewani minen jaari kay tumete wonno to jiya famin corto yimɓe Maria mbaɗa ko waɗano ha para aɗa wiya o waɗani an kan haala so haala mbaɗa foti jabde an Mariam mo yiide wona ɗo woni sinno ko ɗo wonno ni wiye kam koye konko aɗa fof andi ko goto yi joni hol baɗɗo mo reedu maro mi waɗi mo reedu yan Maria woɗɓe mbayni ley yaha waɗanno para kadi min mi lijiɗi kadi baɗɗo mo reedu mami lijiɗi on ka baɗɗo mo reedu mi andat ɗum aɗa ko jimmi haala nden ka debbo mo suwa lum fota jalde jooliɗo andi so kaɗɗa e ka he min jumbani ka ɓoyɗe addoyde ka noon kono hanno ko ɗo yo haɗa hakkude men o ha to balle goɗɗo ko min ni sakkiri nande ɗum joni
haala ka nandu tuuti aɗa jimmi haala nden ummu jeehe haala ka tuuti soko koye allah ka woni gasa haala nden Hey Fatima, ça va, c'est Kumba. T'es où? J'ai besoin de venir de Galela. Parce que mon mari, il me frappe toujours. Et ma mère ne me voulait pas aider, s'il te plaît. Wallikam, je vais vouloir venir avec toi. Je n'arrive pas de m'expliquer là, mais si je venais, je te explique. Je arrive toute ta maison tout de suite. Aidez-moi, mon ami Fatima. Je venais tout de suite. C'est comme après, tu m'appelles. Yeah.